Alkule Pulaar ina peccii e pecce ɗiɗi mawɗe: alkule muume e alkule laaɓɗe. Alkule muume ɗe ko 27. Alkule Pulaar ɗe fof, alkule muume ɗe ko 27. Alkule laaɓɗe ɗe ko joyi. Sifaaji alkule laaɓɗe. Alkule laaɓɗe ina njogii sifaaji ɗiɗi. Sifaa dabbo ko A, E, I, O, U. Holi ko saabi kene wiyee sifaa dabbo? Sabu ɗo alkule laaɓɗe ɗe fof ɗe nduurtaani, ko ɗe daɓɓiɗinaaɗe. Yeru, so en mbinndii A, ko A gooto mbaɗten, en cowataa A o. E ko noon kadi, ko E laawol gootol mbinndiren, I o ko noon, O ko noon, U ko noon. Ko ɗum saabi ina wiyee sifaa dabbo, nde wonnoo ɗe pooɗaani. Eɗen mbaawi rokkude heen yeruuji. Yeru, so tawii en mbii A hono awde, eɗen nganndi A hono awde, ɗo awde fuɗɗirii ko sifaa dabbo, A o duurtaani. Ewwa, so en mbii E hono elde, E hono elde, ɗo kadi elde fuɗɗirii ko sifaa dabbo, alkulal E duurtaani. So en mbii I hono irde, I hono irde, I o kadi ɗo, irde fuɗɗirii ko sifaa dabbo, I o duurtaani. So en mbii O hono owde, ɗo ne kadi ko sifaa dabbo fuɗɗirii, O o duurtaani. So en mbii U hono urde, ɗoon ne kadi ko noon, ko sifaa dabbo fuɗɗirii. To bannge sifaa duurtuɗo o, wiyetee sifaa duurtuɗo so tawii alkulal laaɓngal ngal duurtii, ngal sowaama laabi ɗiɗi. Yeru, en mbinndii A, en njii jooni, A o ene duurti, ko A laabi ɗiɗi. Ndokken heen yeru, A hono aawde, ndeke awde e aawde wonaa gootum. Aawde ene duurti, ko sifaa duurtuɗo, A o alaa e sago o duurta, nde binndol ngol waawa sellude. So en mbii E hono eeraade, ɗoon ne kadi ko noon, sifaa o ene duurti. Sifaa alkulal E ngal duurti. So en mbii I hono iirtude, I hono iirtude, ɗoon ne kadi alkulal I ngal ene duurti. O hono ooroyde, ɗoon ne kadi ooroyde fuɗɗirii ko sifaa duurtuɗo, alkulal O ngal ene duurti. So en mbii U hono uurde, ndeke urde e uurde wonaa gootum. Uurde fuɗɗirii ko sifaa duurtuɗo, alkulal U, alaa e sago duurta, sabu so a duurtaani tan, taw njiɗɗaa winndude ko uurde, a duurtaani, mbinndataa ko urde. Woni maanaa o bonii. Musidɓe tedduɓe, ko ɗo hannde kaaten winndannde meɗen, haa sahaa garoowo, inchallah. On njaaraama.